Babu 5, faslun 4, darsu 5, ka Minhajul Muslim. Ba on no yewta en alkafalatu fi fawtagol. Awalan ta'rifuha, anndingol en ɗum. Alkafalatu fawtagol hiya ɗum an yaltazimu, ko nde ŋannitoto jaizu tasarrufi, dagiiɗo ferlisagol, alegoy dagiiɗo dirisugol. Nde o ŋannata ka daande makko bi ada'i tottugol haqqin haqqe wajaba waɗɗinooɗo ala shakhsin e dow neɗɗo go'o. Aw yaltazima, ma o ŋannito bi hidarihi, tawnoygol hoore makko, bi maana peesantayagol ladal muhkama, ka juge on, ka justice on, ka ñaawooɓe ɓen. Saniyan, hukumuha ñaawoore mum nden, alkafalatu, ƴettangol goɗɗo garanti, fawtanagol goɗɗo jaizatun ko dagi ɗum li qawlihi ta'ala, lan ursila ma'akum, lan ursila mi accidatama ma'akum hatta tu'tuni mawsiqan min Allah, la ta'tunnani bihi illa an yuhata bikum. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam, la kafalata fi haddin, fawtagol alaa ko e fii heddi. A waata wiide jooni ɓay kaari wujji, taw taƴu junngo makko ngo mi ƴetti garanti, taƴe junngo an ngo mi, ma focce lam min ɗum ɗon haray sellataake Islam. Wa qawlihi e maaku Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, az-za'imu, fawtiiɗo on ndey kala ƴettuɗo fawtande, o gharimun haray o ni ñawliiɗo, haray bi maana o ƴetti garanti ɗum, o wayi wa ñamaande. Wa za'imu fawtiiɗo huwal kafil, ko ɗum woni fawtiiɗo. Salisan, ahkamuha ñaawore mum nde, ahkamul kafala, ñaawoore fawtagol hiya ɗum no mari toɓɓe toɓɓe yahuɗe haa wano joyi. Awwalan, aranun ɗum yustaratu no sartina fil kafalati ka fawtagol ma'rifatul makful, anndugol fawtiiɗo on, ko honɗum woni ko o fawti. Wa bi khassatin, e hertinande kafalatul ihdar, fawtande ko tawaa kon. Saniyan, ɗimmun ɗum yu'tabaru konsindirte taskete fil kafalati e fawtagol ngol ridal kafil, welaye fawtiiɗo on. Weltaare makko, bi maana volonté yagal makko legoy. Salisan, in kana si laatike shakhsu neɗɗo on, e kafalatan ko fawtiiɗo, fawtande nden ko nde fawtande maliyatun jawdiyankeere. Fa mata maayi non al makfulu fawtiiɗo on, daminal mala, haray e fawtoto jawdi ndin jooni, haray jawdi ndin ƴettay garanti. Wa in kana, wa in kafala, so tawi woni o fawtike kafalata wajhin, fawtande baŋŋe, e wa ihdar, e tawegol, wajhin baŋŋe, wa ihdarin e tawal, e tawegol, bi maana hara ko baŋŋe yahugol presantoyo. Jooni ko kaari presantoyto kon ka justice, jooni min mi nootanoyto mo. Hara ko nden fawtande ɗon, wa matal makful. Maayuɗo on, e fawtiiɗo on no maayi, fala shay'a alayhi, haray ɗon huunde fawaaki mo. On anndi si woni goɗɗo ƴetti garanti hara ko jawdi, wiɗen fa matal makful, ƴettuɗo garanti o maayi, daminal maal. Haray jawdi makko ndin ƴettay garanti, bi maana ƴettete ka jawdi makko, yoɓoyee ko o ƴettunoo garanti fii muɗum kon. Si tawi noon ko presantoyagol wonnoo ko o ƴetti garanti mum, maa ko wajhin, ko baŋŋe façon alhaali goo, haray ɗum ɗon huunde fawaaki mo, waliyaaɓe makko ɓen kadi yaata daranoyoo mo ɗum. Rabi'an, nayaɓun ɗum. Ahdaral kafil, ko tawegol fawtiiɗo on, al makfula, e fawtaaɗo on, bil wajhi, e baŋŋe, amamal hakim, yeeso ñaawoowo on, bari'at zimmatuhu, haray ɗon daande makko nden dandinike, pottitike. Bi maana si tawi woni hara garanti on, e kan, afwan, mata ahdaral kafilu, tuma kala fawtaaɗo on, tuma kala fawtiiɗo on addi, ɓanni, presanti al makfula, fawtanaaɗo on bil wajhi ka baŋŋe, amamal hakim, yeeso ñaawo on, bari'at, haray daɗi, hisi zimmatu, daande makko nde, madama o addi, ko ɗum woni mo ƴettani garanti on, madama o addi mo ka justice o darni, haray kanko hisi hannde kadi. Khamisan, jowaɓun ɗum, la tasihhu, sellata al kafalatu, fawtagol, illa fil huquq, si wona e haqqeeji, allati, ɗin, tajuzu, ɗi tawata hino dago, an niyabatu, lontagol, fiha, e majji. Mimma yata'allaqu, immorde kon ko yowitoto, bizzimami, ko ɗum woni ŋiñeede, kal amwali, wano jawle, amma ma la niyabata fihi, amma ɗin piiji ɗi anndanɗaa hoore ma lontagol alaa e muɗum, e kal hududi, wano hiddiji ɗin, wal qisas, e ko yottondirte. Fala tasihu, haray sellata al kafalatu, fawtagol, fiha, e ɗum ɗon, li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, la kafalata, fawtagol alaa fi haddin, e nder hiddi. e mayka toɓɓul ley ka ɓe waɗi ɗon kodunkul ley. Ɓe inni khalafa al ahnafu fi hadhihi al mas'ala al jumhur wo, e Hanafiyankoɓe ɓen kañum wono lundi majorité on e fi o mas'ala ɗo. Wa qalu, kamɓe ɓe inni bi jiwazil kafala, wo hino dago fawtagol fil hududi e keeri ɗin kadi fo muɗum kadi, bi mana heddiji ɗin kadi, li du'fil hadis, sabu hadis e lo'uɗo goo no ari. E wo kamɓe haray ɓe wawa, wo sabu lo'ugol hadis on kamɓe ɓe dallinori ɗum. Kono ko ɓuri jiccude kolle ka jumhur yaari ɗon, heddiji ɗin, goɗɗo fawtata ko goɗɗo e ɗum ɗon, ko raɓɓiɗi kon ƴettanta garanti goɗɗo ɗum ɗon. Jim, jim on no yewten arrahanu fi tiginde. Awalan, aranun ɗum taarifu andingol en ko honɗum woni tiginde taho. Huwa ɗum tawsiqu daynin, ko tiiɗingol fi ñamande nden, bi mana sellingol finde fi ñamande nden, bi aynin, sabu toɗɗagol, yumkin hino, bi aynin, sabu toɗɗagol yumkinu ko wawata newinde ifahu, tottugol ɗum, yoɓugol ɗum min ha immorde e ñamande nden, aw min samaniya ma immorde e coggu mum on. Ko dhalika ɗum ka an yastadina shakhsun, ko nde neɗɗo ñawloto min akhara immorde e goɗɗo goo daynan ñamande. Fa yatlubu da'in, ñawluɗo on non ɗaɓɓira, minhu immorde e ñawlaɗo on, immorde e ñawliɗo on, wada shay'in, waɗugol goɗɗum, wallingol goɗɗum tahta yadihi, ka jungo makko, min hayawanin immorde e mum munte, aw aqaratin, ma ko wiyete ko aqarat, aw gayrihima, ma ko hina ɗum. Li yastawfiqa, fiyo ɗum ɗon hoolin, daynahu, ñamande makko nde wonde hihi, o ñawli kaarijo hunde kaari, kaarijo ñawlike mo hunde kaari, fiyo ɗum ɗon waaw gonginde, wona seede, wona ɓangandu e hakkunde maɓɓe. Fa mata hallal ajalu, tuma kala lajal ngal hewti, wa lam yusaddid lahu, tawa oya yoɓitaali mo daynahu ñamande makko nde, istawfahu, ko ɗum woni o hunnanamo, istawfahu, haray ko ɗum woni o yoɓitiray mimma tahta yadihi, konko woni ka jungo makko, on garanti nden tiginde nde o jonna ɗon, haray o ƴetta nden ɗon o yoɓitira hoore makko. Fadda'inu, ñawli ɗon yusamma, fadda'inu ñamande nde yusamma nden ɗon wiye murtahinan tiginde joni. Wal madinu, ñawla ɗon, ñawli ɗon yusamma o wiye rahidan tiginɗo. Wal aynul marhunatu, hunde tigi tigi waɗanonde tiginde nden tusamma nde wiye rahanan tiginde. Faamike. Saniyan ɗi mun non hukmuhu, ñawore mun nden. Arrahan, waɗugol tiginde de jaizun, ko dagi ɗum bi qawlihi ta'ala, wa in kuntum, so laati kala safarin, hiɗon e hoore laawol, e nder voyage on. Walam tajidu, on heɓal katiban farihanun, ɗon wawi wadde tiginde makko bowtatun jaɓeteɗo. Mahin ka nayi ndaren ko ɓe yewti en ka tafsir ley. Fil ayati, ɓe inni woni e o aya dalil, dalil ala anna rahana wonde tiginde jaizun ko dagi nun safaran wa hadaran. Ka voyage o ka joɗagol o. Wal qaydu bi safari fiha, jolkindire gongol e voyage e nder aya on kharijun makhrajal ghalib, ko ɓayi ko ɗum ɗon yaltirde ko ɓuri ɗuɗude e ko jaali ko. Idi safaru mazonnatun adama wujudin, ko waɗi noon voyage ko sikke ko wasede wodede, man yaktubu on mono wawa windude, aw yashhadu mono seedo. Ko ɓay woni ka voyage ko ɓuri ɗuɗde ko, no wona ko enen tuɗi ɗon ñawlondirde, ko enen tuɗi ɗon e voyage on, ta ala goɗɗo gomo wona seede, ko ɗum waɗi so Allah sappori ko voyage o laali, si ɗen jooɗi kan tigi nde wonata, haray ɗon kadi wona. Walam tajidu, ko Allah daali ɗon, so tawi woni on heɓaali, wa bi qawli rasul, sabu ma ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, la yughlaqu rahan, wona yo waɗɗo tiginde on sokku dambugal ngal min sahibi immorde ɗimmo makko, alladi o rahanahu, mo waɗi tiginde on e muɗum. Lahu, no wodani mo ghunumuhu, e ñamande makko nden, wa alayhi, no fawi mo kadi ghurmuhu, fawtagol garanti kon ko jonna tiginde ɗon. Si goɗɗum waɗi ko jonna tiginde, tawi woni koye derfere makko, o yoɓay. Wa qawli Anas radiyallahu anhu, rahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah tiginno dir'an doloke maɓɓe, inda yahudi, e jungo al yahudaɓe goo fil madinati Madina, wa akhadha minhu, ɓe ƴetti e jungo makko sha'iran, ngawri li ahlihi, fii ɓeynguure maɓɓe nden. Ɗen anndi hadiisi on e ko lolluɗo. Salisan, tataɓun ɗo, ahkamuhu, ñaawooje mun ɗe, ahkamu rahan, ñaawooje tiginde ɗen, hiya, e hino ɗe. Ko woni ɗen, awalan, aranun ɗun, yalzamu rahan, tiginde nden hino waɗɗora, hino ŋannora, bil qabdi, sabu jaɓugol ngol. Arrahin, waɗɗo tiginde on, e lal murtahin. Arrahin, waɗɗo tiginde, lal murtahin, wonaa ko waɗaa tiginde kon. Falaw arada arrahin, si waɗɗo tiginde on faalaama, istirdada rahani, ruttugol tiginde nden, min yadil murtahini, immorde e junngo waɗaaɗo tiginde on e muuɗum, lam yakun lahu dhalika, haray ɗum laatantaako mo, maanaa haray o maraa droit e ɗum. Amma al murtahinu, amma waɗɗo tiginde on kanko, leer waɗaaɗo tiginde on, fa inna lahu, no woodani mo sono kala leer nde o faala o radduhu, jonnutugol oya. Id ko waɗi al haqqu, haqqe on, haqquhu, ko haqqe makko, fi dhalika, e ɗum ɗon. On faami ka? Saniyan, ɗimmun ɗum, ma la yasihu, kala ko sellata kadi bay'uhu, yeeyugol ɗum, minal ashya'i, immorde e piiji, la yasihu, sellata rahnuhu, waɗugol ɗum ɗon tiginde. Ko waɗi ko wona waɗireede tiginde, ko si tawi woni a yeddi miɗo ñawluma, ma a salike lan yoɓude, mi ƴetta ɗum ɗon mi yeeyita, ma mi ƴetta ɗum ɗon mi duncitora, mi yoɓitira, mi remplacira ko mi ƴetti mi ñawluma kon. Ko ɗum woni tiginde. Si tawi noon naa ko yeeyoto, on ndi gasata. Illa zar'a, si wonaa ko remru, wa samara, e dimɗe, qabla buduwi salahihima, ko adii kelɗugol, feeñugol kelɗugol mum ngol, ko adii ɓenndugol mum ngol legoy. Fa in bay'ahuma, e si tawi woni o yeeyii ɗi, haramun, haray ɗum no hino harmi. Wa rahanahuma, kono waɗugol ɗi tiginde kañum jaizun, hino dagi. Nde goɗɗo waɗata ngesa mum mban tiginde no dagi. Kono eɗen anndi goɗɗo sellataa ka yeeya ngesa mum mban, hara ngesa mban ɓenndaali. Ko ɗum ɗon tun selli ka waɗetee tiginde, tawa yeeyugol muuɗum hino harmi. Id tuma nde tawnoo la gharara, hodo wo alaa fi dhalika e ɗum, alal murtahini, e dow tiginaaɗo on. Li anna dayna, sabu ñamaande makko nden, thabitun, ko tabutunde, fi dhimmati, e daande oya nden. Walaw talifa zar'u, hay si tawi woni ngesa oya mban fof, remuru ndun fof halkike, awi samaru ma dimɗe ɗen. Kono haray no holli ko o waɗi kon haa o ƴetti ngesa makko mban o jonni oya. Ko sabu e goongingol wonde ni oya hino ñawlii mo. Himo ñawlii oya. Salisan, tataɓun ɗum, mata halla, tuma kala timmi, ajalu rahani, daatu tiginde nden, talabal martahinu, e ko yo waɗɗo tiginde on, ko yo ƴantu kisan, bidayni, ñamaande makko nden. Fa in waffaahu rahinu, si waɗaaɗo tiginde on yoɓitii mo, radda ilayhi, kan kadi o jonnita o yarana o tiginde makko nden. Wa illa, si wonaa ɗum, istawfa, o yoɓitira haqqahu, ñamaande makko nden, mina rahani, immorde e tiginde almahbusi, jogitaande nden, tahta yadi, ka juuɗe makko. E min ghallatihi, immorde e coggu muuɗum ngun, wa nama'ihi, e mawnugol muuɗum ngol, in kana, si laatike, bi maana ko ɗum tigi rimi kon, tono ko naadi kon, o ƴetta ɗum non, o yoɓita hoore makko, o jonnita oya neene on. Si tawi woni ɗum tigi rima, naadaali tono, wa illa, si wonaa ɗum, ba'ahu, o yeeya ɗum kañum tigi, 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 wastawfa haqqahu, o waawa yoɓutude haqqe makko, bi maana o remplace jawdi makko ni. Wa ma fadila, si tawi woni o yeeyiti piihun kun 100 000, masalana, hara ko 50 000 wonno ko ñawluno oya, raddahu, o jonnita oya, raddahu, o rutta ɗum ɗon kon ko ɓeyditi ɗon 50 000 fawɗon ma kala 20 000 ko fawi, o ƴetta ɗum ɗon o jonnita ala sahibihi, e dow ɗimmoojo makko mo o ñawluno on. Wa in lam yafir rahanu, si tawi woni tiginde ndelle kadi o yeeyiti nde, ɓaano waɗa, nde waawaali timminde bi kulli dayni, denndanangal ñamaande, masalan ko 100 000 o ñawli oya, piihun waɗa kon tiginde kon o yeeyi kon 80 000 ma 50 000. Fa ma baqiya, kala ko heddi kon, fa huwa, haray ɗum ɗon fi dimmati rahini toujours, haray no woni e daande tiginɗo on, bi maana haray no woni e daande ñawliiɗo on, haray haa ni ñamaande nde timmaali. Rabi'an, nayaɓun ɗum, arrahnu, waɗugol tiginde, amanatun, ko hoolaare, fi yadil murtahin, e junngo waɗaaɗo tiginde on. Fa in talifa, si tawi woni piihun kun perdi, bi tafritin, sabu welsindagol, minhu, immorde e makko, aw ta'addin, ma sabu jaggutugol makko, damina, o e neela, haray o fawtoto ɗum, haray o yoɓay dey. Wa illa, si wonaa ɗum, si tawi woni masalan ko mummunte waɗa tiginde, mummunte on nawni tun maayi ni na mani, ma ko otowal waɗa tiginde, otowal ngal gaari ɗon, ngal memaaka, araama, huɓɓinaama huɓɓaali, masalan, haray ɗon fala damana alayhi, haray fawtagol fawaaki mo. Wa yabqa, toujours heddoto, daynuhu, ñamaande makko nden, fi dimmati rahin, e daande tiginɗo on. Innataake ɓay jooni noon, baaba, min kadi ko mi mbeewa, ko mi jonnu ma kon tiginde, ɓay min kadi mba maayi, min kadi mi yoɓitataama ɗum, haray alaa ton. Mbeewa mban ko lajal mabba, masalan, woni ko timmi. Ko ɗum woni waɗi ko wayi dammel ngel ma nagge waɗa nge tiginde nde. Ma so tawi woni ko mbuuɗi waɗa tiginde, masalan, ɗi wujjama, haray ɗum ɗi wujja. Haray hani ko ñawliɗa oya kon a yoɓitay mo. Ko tiginde ko naɓuɗa kon, hay si ko junngo ma kadi wonno Allah no muuyi, hari ko ha nden ñande wonata arsike ma. Khamisan, jaɓum ɗum, yajuzu, hino dago waɗu urrahani waɗugol tiginde tahta yadin aminin e ley junngo hoolaaɗo, wari murtahin, hara wona junngo waɗa tiginaaɗo on kadi. Bi maana eɗen waawi ƴettude tiginde nden jonno e goɗɗo goo kadi, hara wona ñawlaaɗo on. Id ko waɗi al ibratu tasakuye on e muɗum, bil istitaqi, ko hollugol tun ko goonginta, ko holnata wonde hihi oya hino ñawlimo. Wa huwa ɗum hasilun, e ko heɓoto ɗum, ɗum noon hino waawa heɓaade indal amin e junngo hoolaaɗo goo, hara wona be tun ñawlaaɗo o. Sadisan, jeegaɓum ɗum, law istarata rahin, so tawi no waɗɗo tiginde on waɗi sharti adama bay ir rahani, ko waasegol yeygol tiginde nde. Jooni mi jonnima kun téléphone hun tiginde, ha ñande mi yoɓtuma mbuɗɗin ko naye to téléphone on nde, inda hululil ajali, tuma nde lajal ngal timmi. So woni lajal ngal timmi, mi addal mbuɗi ma ɗin, naya yeeto téléphone kon nde, batala rahan, haray ɗum ɗon waɗugol tiginde ngol boni, haray on sharti ɗon sella, ɗum ɗon ƴettatake. Kama law istarata, wono woni so tawi woni sartini kadi al murtahin waɗɗo tiginde o, annahu kanko mata halal ajal, tuma lajal ngal timmi o, walam tawaffani dayni, hara oya yoɓita Allah ñamaande makko nden, farrahanu li, haray tiginde ko jonni lan kon woodani lan ila ɗon, haray ila ɗon o mara téléphone junngal, si woni tun ɓay men haldi ko 2 semaines, ñande jonte ɗiɗi ɗin timmi o, so addaali mbuuɗi anndin, haray téléphone hun kun mi buloki, haray kun ɗon wonti e ñamaande nden, haray men gaynidi. Ɗum ɗon kadi sellata. Par ce que haray ko fi on ɗum addi yo hulan téléphone hun kun, ko sabu hollugol téléphone kun no mari valeur ɓuri mbuuɗi ɗi o ñawli oya ɗin. Wano noon kadi si oɗa inni, si tawi woni date on timmi, mi heɓal ko mi yoɓire téléphone ko yeytatake de. Haray ɗum ɗon kadi no holli oɗa kadi no soomi goɗɗum e ñamande nden o heɓa yoɓude woni. Kala gootel e ɗi sartiji ɗo mo goɗɗo e maɓɓe waɗi haray yaɓutol haray boni arrahanu tiginde nden haray sellata li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam. Sabu mbako nelaɗo la yughlaqu rahan. Wona waɗɗo tiginde yo suku dambugal ngal. Arrahanu tiginde nden liman rahanahu. Ko wonande tiginɗo on ko kanko jeyi. Tuma kala o rambo si ñamande, o yoɓti ñamande, o hette. Lahu no wodani mo ghunumuhu. Kala tono ko ɗum naadi. Bi maana kala ko tiginde makko nde rimi e junngo oya ko kanko jeyi. Walay no fayimo kadi ghurmuhu e perdi muɗum ɗin kadi. Sabi an jeeɗiɗaɓum ɗum, ida ikhtalafa si luutondiri arrahin wal murtahin waɗɗo tiginde on e waɗaɗo tiginde on. Fi qadari dayn embere ñamande. Fal qawlu konngol ngol qawlu rahin ko konngol waɗɗo tiginde on woni ko ƴettete bi maana jon jawdi ndin. Bi yaminihi wondude e addugol wondugol makko wondore. Illa an yaji al murtahin. Si wona waɗɗo tiginde on adda bi bayyinatin seede hollu ɗum ko ko wi ko woni gonga. Wa in ikhtalafa si ɓe luutondiri fi rahan e tiginde nde. Fa qala rahin waɗɗo tiginde on wi'i, rahantuka mi waɗima tiginde dabbatan daabewa. Wa ibnaha e ɓiɗɗo mabba on. Fa qala al murtahin waɗɗo tiginde on wi'i, bal sikoni o oyena ɗum. Waɗaɗo tiginde on wi'i o oyena ɗum, bal sikoni dabbatan ko daabewa fakat pet. Hari mum, hari ɓiɗɗo tawaka. Fal qawlu konngol ngol ɗon kadi ko ƴettete kal murtahin ko konngol, ko ɗum woni waɗaɗo tiginde on. Bi yamini wondude e wondore makko, illa an yaji arrahinu sona waɗɗo tiginde on adda bi bayyinatin seede. Ala da'wahu e dow kanko kadi ko nodditi o déclare ko. Te kawli sallallahu alaihi wasallam, sabu makko ne laaɗo al bayyina, addugol seede alal mudda'i, ko dow wullitiɗo woni ko fawi. Wal yaminu wondore nden ala man ankara, ko e dow kala yedduɗo. Saminan, jeetataɓum no inadda al murtahin. So tawi woni waɗaɗo tiginde on wullitike, o landike, radda rahani ruttugol tiginde nde, fa ankara rahin waɗɗo tiginde on salike, o jaɓal ɗum, o yeddi. Fal qawlu konngol ngol, qawlu rahini ko konngol tigin ɗon woni ko ƴettete, bi yamini wondude e wondore makko, illa an yaji al murtahin, so wona waɗaɗo tiginde on adda bi bayyinatin seede tusbitu, mono wawata tabintinde raddahu ruttugol makko junnita. Tasi'an, jeenayaɓum ɗum lil murtahin, no wodani waɗɗo tiginde on an yarkaba, nde waɗɗoto ma yurkabu, kon ko waɗɗete min arrahan immorde tiginde. Si mi ñawlima 1 million, a wi ko ndu motoru ɗo woni garanti, a ƴetti la ndu motoru ma a jonni la, ɗo mari droit no hanani la o dogingol ndu. Wa yahluba o ɓiray ma yuhlabu ko ɓirete kon, bi kadiri nafakati embere dépense makko, ala rahani e embere ko dépensata kon ala rahani e dow ko tigina kon. Mi maana si tawi kadi ko nagge adduɗa tiginde, mi ɓira en ngen nagge embere, ko mi wawata sodande nagge ngen huɗo e ndiyan ko mba ñaama ko nge yara, ɓay ko be mi danko nge. Wala ino fahima an yataharra, nde heɓilanto moƴƴa al adla nunɗugol fi dhalika e ɗum. Fala yantafi'u minhu, hara o naftorali immorde e hunde waɗande tiginde nden bi akthar ko ɓuri ɗuɗde, min nafaqati immorde e dépense hunde nden alayhi ko fawima kon. Bi maana embere ko nagge ngen gasata ñamminede kon, hara o ɓirali e magge ɓuri ɗum. E kawli sallallahu alaihi wasallam, az-zuharu, ɓaawo ngo yurkabu mba, ngo waɗɗete dey, bi nafaqatihi, sabu dépense ko ngo wona dépense ede kon. Iza kana si laatike marhunan ko waɗa nden tiginde. Wa labanu darri, e ɓiraɗan yeyre nde, yushrabu yarete dey, bi nafaqatihi, sabu dépense ko wona dépense ede kon. Iza kana si laatike marhunan ko waɗa ɗum tiginde. Wa alal ladina fawi on yarkabu waɗɗotoɗo, wa yashrabu o ɓira o yara an nafqata waɗugol dépense muɗum on. Ashiran sappa ɓun ɗum simaru rahan, dimɗe waɗaɗe tiginde ɗen. Ka ijaratin, wano ko luwinte, wano ko yoɓinte, wa ghallatin, e ko nadata tono, wa naslin, e tamar, wa nahwiha, ko nandata tay muɗum ɗon fof lirrahin, haray ko waɗani ko waɗɗu tiginde on. Wa alayhi no fawima noon kadi saqiyahu yarnugol ɗum, hara nayo yoru, ko nayo ɗayɗu. Wa jami e dendangal ma yataju ilay ko ɗum hatonjini e muɗum li baqa'i fi heddagol mum. Wano howugol fi wata dammi ɗin ukkoye muɗum, taw mummunteji ɗi ukkoye mum, wano hurnugol. Eɗen andi ko wiyete hurnugol ka, bi mana ko sunnugol taarina fi wata yiite iwka burure ya ukko ton. Ko ɗum, ɗin ɗon piiji fuu, nde qawli sallallahu alaihi wasallam, ar-rahan, tiginde nde, liman rahanahu, ko wonande on tiginɗo. Lahu no wodanimo ghunmuhu, e tono mum on, wa alayhi no fawimo kadi ghurmuhu, kala ko ɓerdi e muɗum kadi o yoɓay, so tawi ko hoore wertindare. 11, 11, in anfaqal murtahin. Si woni sakkike waɗɗo tiginde on alal hayawani, mi mana o dépense hoore mum munte arrahani, waɗaɗo tiginde on biduni istidani rahin, ko alda e duŋinagol taw e jungo waɗaɗo tiginde on. Fala yarji'u bihi, haray o ruttoytamo ɗum, o rambursatamo ɗum ala rahini e hoore tiginɗo on. Fa in ta'addara, so tawi woni ngantinike istidanuhu, duŋinagol makko on li bu'di, sabu woɗɗugol mo, masala misal, hara ko haɗi o wowlanamo, o diisomo ko ɓay ɓe woɗɗondiri, ɓe wawal humpondirde. Ɗon nde aray kala ko o dépense, fala wono wodani mo mutalabatuhu, ƴantugol ɗum. In anfaqa, so tawi woni o dépense, e ma anfaqahu, kon ko o dépense ɗum, bi niyyati ruju'i, tawi ko fi anniye rembourseede, ala rahini e dow waɗaɗo tiginde on. Wa illa so wona ɗum fala, haray o mara droit ƴantugol, li annal mutatawwi'a, sabu kala ko waɗira fi Allah, waɗira nafila, la yarji'u, haray ɗum ɗon, yiltindirgol ala bi amali, sabu gollugol ɗum ɗon, bi mana ruttindirgol ɗum ɗon ala bi amali, sabu gollugol ɗum ɗon ngol. 12, 12 on, in khariba rahan, si hunde waɗande tiginde nden non perdi, mbiyan kana nde laatoto daran ko galle masalan, fa ammarahu, renuveli galle ɗen darni tikeɗal murtahinu, waɗɗo tiginde on, biduni idni rahin, ko alda e diisagol waɗaɗo tiginde on, fala shay'a lahu, haray hunde alanamo, yarji'u bihi, ruttugol ɗum ala rahini e dow tiginɗo on, illa ma kana, si wona kon ko laati min alatin, ko immorde e alaji, ka khashabin, wano madiriyeje, aw hijaratin, ma ɗum kaaƴe, ma biriki, ma sima, masalan. Ƴettuma nde tawno yata'addaru, hino ngantino nazuha, ittugol ɗum ɗon. Fa inna law, aray no wodani mo arruju'a biha, ruttugol ɗum ɗon ala rahin e dow tiginɗo on. 13, 13 on, wa akhiran, idha mata, si maayi arrahinu tiginɗo on, aw aflasa, ma perdi almurtahinu tiginaɗo on. Haɗɗum haray ko ɓuri hande ko min sa'iril ghurama, immorde e dendanangal, ko ɗum woni ñawliɓe ɓen. Fa idha halla al ajalu, so tawi woni lajal ngal timmi, ba'ahu, o yeyta ɗum, wastawfa, o timmina, o yoɓita, minhu, immorde e muɗum, daynahu, ñamande makko nde, wa ma fadala, kala ko tawata hino ɓurti, raddahu, o rutta ɗum,